بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: ويقف المأمومون خلف الإمام ويصح معه عن يمينه أو عن جانبيه لا قدامه ولا عن يساره فقط، ولا الفذ خلفه أو خلف الصف إلا أن يكون امرأة، وإمامة النساء تقف في صفهن، ويليه الرجال ثم الصبيان ثم النساء كجنائزهم، ومن لم يقف معه إلا كافر أو امرأة أو من علم حدثه أو هما أو صبي في فرض ففذ. ومن وجد فرجة دخلها، وإلا عن يمين الإمام، وإن لم يمكنه فله أن ينبه من يقوم معه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En toro yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo neli meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawa kantine jokkuɗen. Allahumma amin. Ɓe ngeli ko ka ñaawo, ka dambugal fii julde wonɗen, ko fii ñaawooji julde jamaa wonɗen e muuɗum. Julde jamaa nden no humondiri e piiji buy, ɓee ɗin no fof tumbondira fii wi'ee ko julde jamaa. Ko nokkuure tawa ka ɓe juulata ɗon, e julnoowo, e julneteeɗo, e si ɓe tumbondiri ko honno ɓe darorto? Ko honto julnoowo on darotoo? Ko honto juulooɓe ɓaawo makko ɓen ɓe daroranta mo? E jannde nden, ko honno ɓe janngirta? Ɗum ɗoo fof no yowndiri e fii julde jamaa. Alhamdulillah, en heɓiino ka juuletee ɗon, en jantike fii ñaawooje juulirde nden, ɓural ko woni e mun kon, needi ko neɗɗo juuloowo on haani ne'orde kon si mo yawde ka juulirde, so hewti ka juulirde, wonno naatirta, ko honno yaltirta. En janngii ɗen ñaawooje ɗen fof. Fii almaami on kadi en janngii, en anndii ko hombo gasata wonde almaami. En janngii ɓe gasata wonde almaami ɓen few, e añaaɓe wongol almaami, tawa si ɓe almike, haray wiyataake julde nden no boni, kono foddi, fotno wo hara ɓe almaaki. Ɗum ɗon fof en janngii. Hannde noon dambugal ngal ɗoo, karamokoojo wallifiiɗo deftere nden, o yewti en ɗoo, ko fii almaami on so darike, wonɓe e juulude ɓaawo makko ɓen, ko honno ɓe darorta. Fof no fottani wonde si tawii juuldoowo e almaami on ko gooto pet, wonde ko yo wontir ka senngo ñaamo almaami on. Ɗon bil ijma. Dalil muuɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo himo juulude jemma, tawi Abdullah ibnu Abbas no ari waali ka yaaya mum Maymuna. Ɓaawo Nelaaɗo fuɗɗike juulude, kan kadi o immi ko payku. O immi, o darori ka senngo nano Nelaaɗo. Fa akhadahu, aw fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi fa adarahu hatta aqamahu ala yaminihi. Nelaaɗo nangi hoore makko nden, tartini mo ɓaawo muuɗum, addi mo, darniri mo ka senngo muuɗum ñaamo. Ɗum ɗo no fottana. No fottana wonde si tawi juulooɓe ɓaawo almaami on ko ɓe tato haa yeeso, ko ɓe tato heɓi yeeso, hara ko worɓe, e hellifaaɓe wonde ɓee ɗo kadi ko ɓaawo almaami daroto. Wonaa ɓe beccondiri e almaami on. Heddi si tawi ko ɗiɗo woni juulude e almaami, ko honno ɓe darodata e almaami on? Jumhuuru en no yaari wonde ɓen ɗon ɗiɗo kadi ko yo wontu ɓaawo almaami. E woɓɓe goo e karamokooɓe yaari wonde ko yo ɓe feppudu e almaami on, oya wona ka ñaamo almaami, oya wona ka nano almaami. Feelan hari ko ɗum ɗon wonno law, ko ɗum fuɗɗora. Fewndo ko lislaam on ari tun, ko julde fuɗɗa tun hari ko non. Walakin hada al-hukma qad nusikha. Kono nden ñaawoore ɗon nde montano. Dalil ko hollata wonde nde montano, ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mo juulude, Jabir ibn Abdillah e Jabbar ibn Amr, ɓee ɗiɗo ɓe ari, oya darori ka sengo ñaamo, oya darori ka sengo nano. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi aydihima wa dafa'ahuma ila al-wara hatta aqamahuma khalfahu. Ɓaawo ɓe darori e makko mo ɓe woniri sengo, Nelaaɗo nangi juuɗe maɓɓe ɗen kamɓe ɗiɗo non, ma nangi ɓe kamɓe ɗiɗo non, duñiri ɓe ɓawre ɓawre, haa ɓe wontoyi ɓaawo makko, ɓe dari ɓaawo makko. Ɗum ɗo holli wonde si tawi ko ɗiɗo, haray ko ɓaawo almaami on ɓe wonata. Fahin no tindina ɗum hadith Anas radiyallahu ta'ala anhu, qala, salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa waqaftu ana wa yatimu khalfahu wal ajuzu khalfana. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o yahuno o juuroyi Ummu Anas, yumma Anas ka galle maɓɓe, ɓay ko kanko woni e ne'ude Anas. Awa hewti ɗon juulugol naafe. Nelaaɗo maaki, no woodi ko weƴƴitete? Ɓe inni, a, no ɗo gurun kono, ɗum waylaama huutoreede. O wi'a, hokke kun wiccon kun ndiyan addon kun ɗo. Ɓe ƴetti gurun kun ma gatun kun, ɓe honki kun, ɓe wicci kun ndiyan, ɓe weƴƴita Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo darii ɗon. Anas e alyatima, paykun alyatima hun, ɓen ɗon darii ɓaawo Nelaaɗo. E yumma Anas, on ɗon yummiraawo kanko tun, o darii ɓaawo. Ɗo holli wonde, ɗiɗo si juulidi almaami ɓe wongol becce makko, ɗum ɗon montaama, ko sakkitaa waɗeede kon tabiti e mum kon ko wonde si ko ɗiɗo, hay si tawi ko paykun e njano hellifaaɗo ko ɓe wontu ɓaawo almaami. E no fottanaa si tawi kadi ko sonnaajo woni e juuldude worɓe, hay si ko kanko ko o gooto, ko yo wontu ɓaawo. Woni almaami on ko o gooto pet, almaami tun e sonnaajo, ko sonnaajo woni ɓaawo ɓaawjo makko gooto pet, ko ɓaawo o wonata, naa yo won becce makko. Si ko sonnaajo woni e juuldude e worɓe, worɓe no mari almaami, sonnaajo on naa yo timmintin saffuwol worɓe ɓen, ko yo sonnaajo on wontu ɓaawo kañum. Ɗum ɗo dalilji ɗin no timmi, no jeyaa e muɗum. Oo ɗo hadis mo Anas filli wonde yummiraawo on ko ɓaawo maɓɓe wontiri. O wi ɗo, "Wa yaqiful ma'mumuna." Ɓaawo ɓaawo ɓen ɓen ɓe daroto khalfal imami, ɓaawo almaami. Hatman en wi si tawi ko worɓe tato heɓi dow, ɗo ko pellet ko ɓaawo ɓe wonirta. Si tawi noon ko gooto, ko yo wonu becce almaami, o wontira ka sengo ñaamo. O wi, "Wa yasihhu ma'ahu an yaminihi." No sella ka worɓe ɗiɗo ɓe wontira telen ka ñaamo almaami. O inni, "Wa yasihhu," maana khilaful awla. Si tawi jooni goɗɗo no julnude worɓe ɗiɗo, wiɗen ko ɓuri moƴƴude kon ko yo ɓe wontu ɓaawo ijma'an. Si ɓe ɗiɗo non ɓe darori ka sengo makko ñaamo, ɓe fof ɓe feppi, ɓe woni e safugol gooto, niveau gooto. Kono kamɓe almaɓe ɓen ɗiɗo, ɓe wontiri ka sengo ñaamo almaami. O wi no sella. Aw an janibayhi, ma ɓe wontiri cenɗe makko ɗen ɗiɗino, o yawndiri ka ñaamo, o yawndiri ka nano. Ɗo kadi julde nden hino sella. Wiɗen ko ɗum noon attino, ko woni tun montama. Kono haa jooni beru sellugol ngol ɗum ɗon no lutti. Heddo si tawi ɓe andi, ɓe tewike, ɓe waɗi ɗum, haray ɓe lundike, baraji ɗin no ɗuyti, kono wiyetaake julde nden boni. O wi, "La quddamahu," wonaa yeeso makko dey kanko almaami on. Ɓaawo ɓen naa ɗon woni place maɓɓe daragol. Dagaaki ka ɓaawo ɓen wontira yeeso almaami. Ikhtiyaran la yajuuzu. Fi honɗum Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e maako makko no naatori nder ɗon ɗum ɗo, o maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juule no yirɗo miɗo juulira ni. No yiiraani lan no juulirano, kanko ko yo wonu yeeso, ɓaawo ɓen fof wona ɓaawo. Si tawi ɗum waylitaama, haray juuliraaka no yiira hemo juulirano. No naata kadi e umum, kan Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Mo golli golle hara yamiroore amen alaa e ɗen golle ɗen, ko ɗe bugiteteeɗe mo. E riwaaya goɗɗo goo, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Mo sinki e o fiyaake amen ɗo, ka diina amen ɗo, ko jeyanooka e muɗum, haray ko jonitteɗo, ko rutteteɗo ɗum, hara joddi alaa. Amma inda al ittirar, si tawi noon woni ko fewndo obligatoire, obligation, feere alaa. Nokkel ɗin fof ko heewi, lutta hannde kadi sina yeeso almaami. Hada yahdusu ahyana fi mawasimi alhajji wa Ramadan fi alharamain alsharifain, wa kadhalika fi masajid alaswaq wa ba'd almunasabat fi ba'd almasajid, masajid alahya. Wonde ɗum ɗo, o obligation ɗo no heɓo fewndooji goo, wano fewndo hajju, ma e suumaye, ka haramji ɗiɗi Makka e Madina, yahay heewa haa tawa tandeeji ɗin fof heewi, laawi ɗin fof heewi, tawa hay yeeso almaami, yeeso ton, tandeeji wonɗi yeeso ton ɗin e laawi wonɗi yeeso ton ɗi fof no dara. Sa ari anta mukhayyar, imma an tatruka salata ma al jama'ati wa imma an tusalliya quddama al imam. Sa ari ko imma juuli, a terɗa juulugol e yimɓe. Mbiyete alaa hay nokku sina yeeso almaami. Ma juula yeeso almaami. Ɗo haray no dagi, ad-darurat tubihu al-mahdurat. Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul fattaqullaha mastata'tum." Hule Allah fodde taaga. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawa on kinki mara feere, ko ɗum ɗo marɗa feere. Almaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." So mi yamiri on huunde, waɗeende fodde taaga. Ko noon juulirɗe ɗen wonde wonande ka marchéji, tentini wonno jumaaje ɗen, heeway tawa alaa hay nokku ka heɓira, ka ɓijoɗa juula, so wonaa yeeso almaami on. Ɗo haray wiɗen no dagi sabu feere alaa. Kono on tigi no mari place, no woodi yeeso, no woodi telen becceeji ɗin fof. On tigi accan noon o tewo, o yaha yeeso, o juula. Kala woɓɓe no yeddondiri fii nden julde makko ɗon ko bonde kana bonde. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no yaari wonde julde nden ko bonde, sabu daliiji ɗi jannguɗen ɗin naane. Imam Malik no jogii riwaya wonde hara julde nden nde bona. Ko woni o waɗi ko aña, julde makko nden na bonde. والراجح في المسألة أن الصلاة باطلة. Selli kon hara julde nden ko bonde. ولا عن يساره faqat. Wonaa kadi sellataa ka on juulira wontirɗo ka nano makko tun. Neɗɗo gooto no juulude e almaami mum, o wontira ka senngo nano. Gooto aldaa, alaa ka senngo ñaamo. Naane, ko wi'uɗen ko ɗiɗo ari no juuldude e almaami. Ko ɓuri moƴƴude kon ko yo ɓe wonu ɓaawo, kamɓe ɗiɗo ɓe bakkondira ɓe wona ɓaawo. Kono si ɓe ari ɓe feppidi e almaami mo ɓe woniri senngo, wi'uɗen julde nden no sella. Si kamɓe ɗiɗo non kadi ɓe wontiri senngo almaami ñaamo ngon, wi'uɗen julde nden no sella, wondude e añegol si hiɓe anndi. Amma ko neɗɗo gooto tun jooni, o ara o wontira ka senngo nano almaami on, o juula, kanko ko o wi'i ɗo julde makko nden, nde sellataa. Yani, ida salla ala yasari al-imami ma'a khuluwi yaminihi an ahadin. Walakin العلماء، الجمهور من العلماء يرون صحة صلاتهم الكراهة وهو الراجح. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no yi'i wonde hay si o darike ka nano almaami, o juulidi e almaami on, himo ka nano makko, hara himo anndiri ko ka ñaamo, woniri ko ka ñaamo ɓuri moƴƴude, kono o woniri ɗon tun ɓe juuli, haray julde makko nden no selli. Nde wonnoo o waɗi al-iqtidaa, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, faqad i'tamma bil imam wa taaba'ahu, yani adda al-fara'id wa baqiya ma baqiya wa huwa min as-sunan, li anna wuqufa al-fadhi ala yamin al-imam min fi'li an-nabi sallallahu alaihi wasallam laysa min al-qawli. Wal af'alu aktharu ma tuhmalu inda arbabi al-usul ala as-sunan wal istihbab. Nde wonnoo darogol ka senngo ñaamo almaami, ɗum ɗo ko tabitiri ko golle Nelaaɗo ɗen. Nelaaɗo yiltindirno Abdullah ibn Abbas, ittiri mo ka nano muɗum, nattiri mo ka ñaamo mum. Ko tawata Nelaaɗo waɗu, ko golle o waɗi yi'a. O maakiraali karahu makko kon waɗee. Ka yimɓe usulu ɓen, ko ɓuri ɗuuɗude kon ɗum ɗon ko naɓirtee ko e sunna. Ko wiyetee ko sunna, wiyataake ko farilla. Wa in kanat al qa'idatu laysat muttarida, si kala on ɗon qaida wonaa ko wiyataake ko kanko tun o sela, no woodi ton ko seli, no woodi golleeji ɗi o waɗi kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hara na o maakaali yo ɗi waɗe, kono hara ɓe karamokooɓe no yahi wonde ɗin ɗon ko ɗi waɗɗiiɗi. O wi'i, "Walal faddu khalfahu." Ko non kadi wonaa gooto on juulugol ɓaawo almaami on. Ay, wala yaqifu al faddu khalfa al imami. Ay, wala yajuzu an yaqifa al munfaridu khalfa al imami. Si neɗɗo gooto no juuldude e almaami, tawi ko gorko, haray dagantaako mo ka o darora ɓaawo almaami, ɓe ardondira, ɓe waɗa amudi, ko ufuqi ɓe watta, ko nii ɓe darorta, wonaa nii. Dan gooto tun, ɓay ko o gorko, naa yo daro ɓaawo almaami on, almaami on julna mo. Si tawii non o lunndike, o darike ɓaawo almaami on, ɓe juuli, hay julde makko nden bonay kaa nde bonataa. Zahiru fasadu sala, ko bonugol julde nden. Wala goɗɗo inna jooni non oɗa juulɗo ka, wonɗo ka senngo nano almaami, kan kadi o lunndike. Ko fii honɗum wi'uɗen ɗon julde makko nden no sella wondude e añegol o dariiɗo ɓaawo almaami ɗaa, on ɗon kay wi'uɗen julde makko nden bonay? الفرق في ذلك والله أعلم أن الوقوف على يسار الإمام قد كان له أصل أو له أصل. Wonno Abdullah ibn Abbas ko o dari ka telen nano Nelaaɗo, Nelaaɗo yilti mo, si tawii no hara ɗum dartanooke few, hara mo darike ɗon julde nden nde bonay, o wi'ayno ka fillo ɗum ɗo. Kono o itti mo ɗon, ma o waɗi i'tidaal kadi, o kontani mo ko o juuli, ko o ɓay ko ɗon o habbi takbiratul ihram, o dari seeɗa. Ɓay o yilti mo ɗon, arti mo ka sengo ñaamo, o innaano yo fuɗɗito takbiratul ihram on. Maana adda juz'an min as-salati ala yasari al-imami wal juz'u al-akhar kammalahu ala yaminihi. Walaw kana al-wuqufu ala yasari al-imami yubtilu as-salata nihaiyan la amarahu an yu'ida as-salata. Jooni ɗo, ɗon heɓike fuɗɗoode, fuɗɗaama, kono yi'aaka. Araali wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o yi'i goɗɗo no fuɗɗoo kañum tun juuludugol e almaami, kamɓe ɗo o fuɗɗoo juulugol tawa kanko ko ɓaawo almaami. Ko ɗum waɗi hakkunde masalaaji ɗiɗi farqu no woodi hakkunde majji, lawla harfu. Aw khalfa saffi, ma gooto tun o juulugol ɓaawo saffi on ngol. Illa an yakuna imra'atan, yani illa an yakuna al-musalli khalfa as-saffi imra'atan. Dagataako ka neɗɗo gorko gooto bajjo, o daro kanko tun e ɓaawo saffuwol ngol, o juula kanko tun. Amma sonnaajo, sonnaajo hay si ko kanko tun, ko ka ɓaawo saffuwol o juula kanko tun. Wiyataake jooni ɓay ko gooto, ta o weddo kanko tun to yo ar o bakkondira, o wona ka, o feppa e saffuwol worɓe ɓen, ta o juulu kanko tun feere. Dalil on ko hadis Anas mo jannguɗen on naane, "Wal ajuzu khalfana", yummiraawo on, kanko tun himo juulu, himo ɓaawo amen. Jooni non, si tawi neɗɗo ari o tawi saffuwol sakkitiingol ngol, heedugol e makko ngol, kadi tamma, ngol timmi, ngol heewi tew. Lam yajid furjatan, o heɓaali jolɗum woo ka o ɓisoo. Mada yaf'al? Ɗo ko imma o daro kanko tun o juula. Tawta ɓe ɗon, o daro juulde e maɓɓe, kono kanko tun woni feere. Maa ɗum o pooɗa goɗɗo ka saffuwol, yiltira mo ɓaawo, on ɗon darda e makko, o heɓi mo o bakkondira, juulaali kanko tun feere. Ma o daro o fanka ɗon, o habbo hara o habbiraali, haa ɓe salmina, on tumaati kanko tun o juula feere. O gooto ɗiɗo tati o waawi waɗde. Tawi alaa wonno o ɓisora e saffuwol heedugol e makko ngol, o waawataa tufude ngol saffuwol ɗum, o yaha yeeso, o daroyo yeeso almaami, o ardoya, adda, no gasa o adda e masala on yeeso. Est-ce que mo waawi feerude yimɓe ɓen ɗon, o yaha o daroyo ka senngo ñaamo almaami? Woni ko imma o daro kanko tun o juula, ma o pooɗa goɗɗo, o yaltina mo ka saffuwol, o bakkoda e makko, ɓe juulida. Ma o acca ɗon juulugol, o daro ɗon, ɓay Nelaaɗo maaki ta on tigi juulu ɓaawo saffuwol ngol. Ko ɗii ɗoo tan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ra'a rajulan yusalli wahdahu khalfa as-saffi, fa amarahu bi an yu'ida as-salat. Wal hadith fihi kalam, lakinna kathiran min al-ulama qad sahhahuhu. Nelaaɗo yi'i goɗɗo, kañum tun no juula ɓaawo saffuwol. Kanko tun. Ɓaawo salminaama, Nelaaɗo yamiri mo, inni fillito julde nden. O yamiri gom yo fillito julde nden. Ɗum ɗo tindini wonde julde nde o juuli kanko tun feere nden, imo jokki almaami, kono kanko tun woni e saffuwol nden ɗon nde kontaaka, ko meerere. Sabu na yamirgo mo yo fillito, si en wi'i ndeya julde no selli, o yamiraama kadi yo juulu wonde goo, maanaam farlaama e makko juulugol julde wootere e nder ñallal gootal laawi ɗiɗi. Hada lam yarid. Idan holli wonde nden ɗon julde ko bonde. O maaki hadis goɗɗo goo, Waabisa mi sikki, "La salata liman salla khalfa saffi munfaridan." Julde alana, la salata, julde alana. wonande juuluɗo ɓaawo saffuwol ngol no weddii kañum tun. Hadis Abi Bakrata, oɗo jaa wa wajada Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, faraka'a duna saffi, thumma dakhala fi saffi. Falamma sallama an-nabi sallallahu alaihi wasallam, qala lahu, "Zadaka Allahu hirsan fala ta'ud." On Abu Bakrata, o ari o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no juulde e sahaabaaɓe mum ɓen. O tawi ɗo yo yahu haa o hewtoya ka saffuwol, tawi Nelaaɗo ɓantike e nokku. Kisa o habbiri ado hewtugol saffuwol ngol. Ɓaawo ɓantaama, o yahi non, o naatoy ka saffuwol, tawi saffuwol ngol, ngol timmaali. Nelaaɗo anndi ɗum, Nelaaɗo maaki yo Allah ɓeydu yiɗugol julde nden ka ɓernde ma. Allah ɓeyde rerɗugol e julde nden, kono wota wattu. Wota wattu. Jooni non, si en ƴetti wonde o juuli kanko tun feere, taw o pooɗaali goɗɗo. Nde julde makko ɗo, nde kontete ka nde kontataake? Karamokooɓe ɓen no yeddondiri, woɓɓe inni julde makko nden ko meere. Fes, ɓe ƴetti ko feeñi ko ngiɗi hadisaaji ɗo. La salata, julde alaa. Riiwugol, piiji ɗiɗi riiwete. Wa nafyul hissi, wa nafyul manawi, wa nafyul hukmin shar'i. Si wiini huunde kaari alaa, kaari alaa ɗo. Ɗum maana kanko zaatu makko alaa ɗon fes, no ko nafyu zaat. Honto kaari, kaari alaa ɗon. No waara ko nafyu as-sifa, nafyu al-hukm. Goɗɗo nande enen, ɗa mari ɓeyngu, ah, mi mara ɓeyngu. Wano mo jombi ɗiɗo ma mo jombi tato. To, mi mara ɓeyngu. Taw kono ngo faani, wonaa zaati o, o mara, zaati on no woodi. Kono no woodi sifaaji ton ɗi tawata ko sifa ɗi ko faalno yo sonnaajo on sifor, tawa ɗi alaa. Maanaa mi alaa ɓeyngu beteejo, mi alaa ɓeyngu labaaɗo, mi alaa ɓeyngu daneejo, tawa ko ɗin sifaaji o faani. Heewi ɓe, voilà. Ade mara ɓiɗɗo. Sifa ma mi mari, mara ɓiɗɗo. Ɗo no nafi zaati, zaati on no woodi. Jooni non ɗo ko imma wi'en, Nelaaɗo maaki, "La salata, julde alana, liman salla khalfa safi munfaridan," mo juuli kañum tun ɓaawo saffuwol ngol. Jooni non suura on heɓike, zaati on heɓike, o juuli, o ari, o tawti ɓe, o habbiri, o waɗi ko ɓe watta kon fof, wonaa julde non. Idan zaatu, zawat la tunfa. Jooni heddi, yamni ko hukumu wona e riiweede, ka ko sifa. Jumhuur en wi'i ko sifa riiwa, sifatul kamal. Woɓɓe goo ƴetti wonde ko sihha on. Almanfi huwa sihha. Haala bus, haala juutuka no nder. Kono Cheikh Islam Ibn Taymiya, karamokooɓe goo, ɓe waɗi jamu hakkunde mum, jamu latifun hasanun jayyidun mutamayyiz. Ɓe wi, jooni o arɗo ɗo, juuli kañum tun feere, no wondi e almaami kono naataali ka saffuwol, ko imma fa'alahu ikhtiyaran wa fa'alahu ittiraran. Ko imma o tawi pas hino tawa saffuwol ngol, hino no woodi place mum. Sengo ga no woodi, sengo ga no woodi. O ara tun o daro hakkunde. Ɓaawo, o juula. Salo tawtude saffuwol ngol fes. Oo ɗoo, ƴetten zahir hadis o jonnen mo, o alaa julde fes. Ma fa'alahu ittiraran, o ar o tawi saffuwol ngol heewi, timmi, ɓiƴike lanni, alaa e nokku jolkun. O yurnike, a ronki, alaa, o taw alaa, moodi, alaa ka goɗɗo ɓiƴƴo ɗo. On o habbi, o juulde e maɓɓe ɗon, kanko o heɓaali goɗɗo goo ko ara taw ton. Oo ɗoo, en innay julde makko nden no selli, sabu dalil janguɗen naane, Allah wi, "Fattaqullaha mastata'tum," huunde annde fodde-taake. "La yukallifu nafsan illa wus'aha." No faa on tigi mara feere, o waɗi ko mari feere. Hada huwa sahih. Amma en wi'a yo pooɗu goɗɗo, Maalikiyankooɓe ɓen no jogii ɗon konngol ɗiɗi. Konngol goo wonde, naa yo pooɗu goɗɗo, yo juulir non. Konngol goo ko yo pooɗu goɗɗo. So en wii yo pooɗu goɗɗo, haray on pooɗaaɗo no waɗɗii mo yo jaɓu, kaa ko si mo faalaa. Ɗon kadi ɓe jogii ton konnguli buy, tafasil. Ko ɓuri selde ko naa yo pooɗu goɗɗo. Sabu honɗum? Sabu tawa pooɗugol goɗɗo ɗon ko maƴingol mo, argol mema on tigi ɓaawo gaa, ma nanngira mo ɓaawo gaa. Shawwasta alayhi. So mo sinii mo jooni yani hakkille makko no iway ko wonno janngude ko hannde kadi. Ɗon goo. Ɗiɗi, gasa saffugol ngol fof, so sortii ɗon, fof ngol dimmboto, fof wona puusugol, ɓattondira, fii no uddira yolnde nden. Tati on, a ittii mo e place ɓurɗo moƴƴude on, a addii mo e gaaninjo on. Parce que saffuuji ɗin kono yaari yeeso o, ko non saffuuji ɗin moƴƴiri. Ko non baraaji ɗin ɓuri ɗuuɗirde. On e ɗum ɗo fof, juulu, maadaama feere alaa. Amma wi'uɓe jooni ko ya accu ɗon, ta juuldu e maɓɓe, accu haa ɓe salmina juula an tun feere. Ɗo, wi'a haray so waɗii ɗum, julde jamaa nden fuutike mo. Kadi o daragol, kanko e mo darii, fof no juulde. Ɗo kadi ko, yani, ko mawqif harij. Ko huunde ɓittinde seeɗa, e julɗo daroɗaa, yimɓe no juulde, no waɗa rukku, no waɗa sujuud, an hiɗa darii ɗon, ɗa ayna. Haray no ɓoyɗi seeɗa. Ɗum waɗi konngol, ɓe karamokooɓe ɗa hawti hakkunde mum, hiɗen hara ko ngol ɗon ɓuri sellude. O wi, "Wa imamatu nisa'i taqifu fi saffihinna." Almaamiijo sonnaaɓe ɓen, si ko sonnaajo, ko yo daro ka saffuwol maɓɓe, naa yo wonu yeeso wano gorko wonirta yeeso saffuuji worɓe ɓen non. Kamɓe sonnaaɓe ɓen, almaami maɓɓe on ko yo wonu hakkunde, ka hakkunde saffuwol. Jantinoke wonde sonnaaɓe ɓen, si tawii ɓe ɗuuɗi, ko ɓuri moƴƴude kamɓe kadi ko yo ɓe waɗu almaami, haa ɓe heɓa baraaji julde jamaa. Tabiti wonde Ummu Waraga, radiyallahu anha, kanat ta'ummu ahla baytiha. Wa qad ayyanaha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an takuna imamata ahli baytiha. Wa ja'ala laha mu'adhdhinan. Shaykh mu'adhdhin, yu'adhdhinu laha. Lakin ma kana yusalli, zahir annahu ma kana yusalli ma'aha. Oɗo Ummu Waraga, Nelaaɗo waɗno mo almaami ka galle makko, yimɓe suudu makko ndun, taban sonnaaɓe ɓen e yimɓe takko ɗon ɓen, ɓe heɓataa feere yaagol ka juulirde ɓen. O waɗani mo noddinoowo, o noddina ɓen sonnaaɓe ara ɗo, o julna ɓe. Tabiti wonde Aisha radiyallahu anha e Ummu Salama, ɓeeɗo no julnayno. Amma dalli wonde sonnaajo on ko daro hakkunde maɓɓe, anna wuqufaha fi wasati saffi astaru laha, wa sitru inda nisai matlubun wa marghubun fihi. Wa li anna Aishata wa Umma Salama kanata ta'ummani nisa wa kanata taqifna aw kanata taqifna fi wasati saffi. Ari wonde sonnaajo on, taban wongol sutura on, hara o ɓanndu makko no yi'aaki, o wirtaaki, ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓaa ka sonnaajo. Ko yo wondu e sutura, wondu e hijab, hara o wirtaaki, ɓanndu makko ɗum yi'aaki. Ɗum noon ko ɗaɓɓaa. O wonugol ka hakkunde saffu on, ɗum ɓuri so woni yeeso. So woni yeeso, gas so sujjii, no, yani no waawi goɗɗum e conci makko feeña, buse makko ɗen yi'oo ma dense makko, ma ko wayi tan. E kadi tabiti wonde Aisha e Ummu Salama, si ɓe alminoke, ɓe almotono, si ɓe almike ko hakkunde saffu ɓe wonay noon. Idan, si tawii sahaabaajo waɗii golle, en heɓaali dalil hay nokku ko lunndii golle makko ɗen. Ko ɓuri selde konngol karamokooɓe ɓen, haray golle makko ɗen ko hujja. Si tawi sahaabaajo goɗɗo goo lunndaaki mo. Amalu sahabi, idha lam yarid dalilu yukhalifuhu, wa lam yukhalifhu sahabiyyu mithluhu, fa fi'luhu hujja. Wa kadhalika qawluhu. Ko ɗon non ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. O wi'i, jooni non o wowli ɗo fii sonnaajo on, so almike ko honto wonata. Kono o wowlaali ɓaawooɓe makko ɓen, kanko sonnaajo on, honno ɓe wonirta. Jooni sonnaaɓe ɗon no juulude. Ko honto sonnaajo almaaɗo on wontiranta almiiɗo on? Feeñi kon, kono gorko on non ko yo wontir ka senngo ñaamo. Sonnaaɓe ɗiɗo no juulude ɓaawo sonnaajo goo. Woni sonnaaɓe tato. Ɗo wi'ɗen ko ɓe won, o yawna ka nan, o yawna ka ñaamo. Kamɓe alaa wontirgol ɓaawo. Jooni non, si tawii sonnaaɓe ɓen ɓe darike saffuwol ngol heewi, almaamiijo maɓɓe on no hakkunde saffuwol ngol. Sonnaajo goo aroyi, gooto, o tawi saffuwol ngol heewi. Kan kadi ko honno watta? Ko yo pooɗu goɗɗo yiltira ɓaawo, kaa ko yo juulu ɓaawo kanko tun? Yani ñaawoore makko nden ɗon, e ñaawoore gorko arɗo tawi saffuuji worɓe ɓen heewi, ko gootum, kaa kanko no jogii ñaawoore wonde goo? Ko feeñi kon, ko ñaawoore wootere. Kanko kadi, ɓay tun feere alaa, yo juulu ka saffu, ka ɓaawo, kanko tun o weddo ton feere. Kono so heɓi corfu no naatira ka saffuwol, ko naata ka saffuwol, hara o juulaali kanko tun feere. O wi'i ɗo, wa yali arrijalu, wa yalihi rijalu, kanko almaamiijo on, jooni hiɓe juulude. Almaami on no mari ɓaawo ɓaawooɓe worɓe, no mari ɓaawo ɓaawooɓe fayɓe, no mari ɓaawo ɓaawooɓe rewɓe. Ko honno ɓe darorta? O wi'i, wa yalihi arrijalu, ko yo heedu e makko direct on, taw worɓe hellifaaɓe ɓen. Summa as-sibyaanu, rewti heeda ɓaawo ɓen ɗon worɓe, saffuwol worɓe ɓen, saffuwol paykoy koy. Summa an-nisaa'u, rewti on tuma si sonnaaɓe no woodi ɓen wontoya ɓaawo kañum kadi. Ka janaa'izihim, wano ɓe ardindirte non ka fureeji maɓɓe. Si tawi ɗen juulude ɗo fureeji, tawi ɗin fureeji ɗon worɓe no ton, fayɓe no ton, fayɓe worɓe, rewɓe no ton, ko yo worɓe ɓen yo walline yeeso almaami direct, paykoy koy watte ɓaawo maɓɓe ɗon, on tumaati sonnaaɓe, si tawi no fureeji sonnaaɓe, si no woodi ɓen wattiro e ɓaawo ko heedi kon ka qibla. O wi'i ko non woni. Jooni non, si en arii ka fayɓe ɗo, si tawii jooni fayɓe ɓen arii, atti arde, ɓe woni ka saffuuji yeesooji maa ka saffuwol aranol, mokobaaɓe aroyi. Taw si no sella ka wi'a fayɓe yilte ɓaawo, e ɓaawo worɓe to. Worɓe wonta ka saffuuji yeesooji. Zahiru kalamihi, ko wano non, ko feeñi kon e haala makko kan ɗo, ɓay o wowlaali adagol ngol, si ko ɓeeɗa atti maa si ko ɓeeɗa sakkiti, ko o wi'i tun, ko e worɓe ɓen heedo e almaami on, on tumaati fayɓe ɓen heeda ɗon, si sonnaaɓe wontira ɓaawo. Karamokooɓe waɗi bahsu masala o moƴƴi, ɗaɓɓitii mo. Jooni ko paykun kun arii, kun woni ka saffuwol yeeso. Mawɓe arii, ɓe woni ka saffuwol ɓaawo, ɗon, saffuuji ɓaawo ɗin. Hewti daranagol julde nden. E ɓe paykun no yaw ɓaawo to, feƴƴu ɓaawo to. Woɓɓe inni hii, sabu honɗum? Sabu non no wiyetee, sabu ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Liyaliyani ulul ahlami, liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha." Yo heedu e an jeyaaɓe e mon ɓen, joomiraaɓe haqqillaaji, joomiraaɓe faamu ɓen. Annda mokobaaɓe hellifaaɓe ɓen, ka jogugol faamu fii julde nden, anndugol si almaami faljii no faljitira mo, ɗee ɗoo ɓuri paykoy koy. Idan, ɗoo, si ko on ɗon hadis ƴettuɗen, enen fayɓe ɓen wontu ɓaawo, yo mi yilto ɓaawo, mokobaaɓe ɓen ar yeeso. Hadis goɗɗo goo no wi'i, "Man sabaqa إلى ما لم يسبقه إليه مسلم فهو له. Mo adike e huunde, tawi attaaki mo ɗon julɗo, hara nde hun ɗon kanko jeyi. Idan ɓe attike, ɓe ari ka saffol yeeso. Hari julɗo attaaki ɓe ɗon, araali jooɗii ɗon. Idan zahirun ɗon non place on ko kamɓe jeyi. Ɗum ari e qaida ni dewal. Maslaha yowitiiɗo e nder dewal ngal tigi tigi, e maslaha yowitiiɗo nokkuure ka dewal ngal wattee ɗon. Si ɗi ari pooɗondirgol, ko honɗum ɓuri jogaade doole? Ɓe wi ko woni ka nder dewal kon, yuqaddam, e di, yani ɓural wongal ka nder dewal ngal, ko ngal ɗon watte mura'a, e di ɓural wongal e place ka dewal ngal watte ɗon. Jooni, fayɓe ɓen, julde maɓɓe nden, ka wi'a jooni, mokoba ɓen, dewal ngal, ɓural ngal, ko ka julde maɓɓe woni yo ɓe wonu ka saffuuji yeeso. Si en ƴetti misal gongal goo, jooni wangagol ngol ka suudu Kaaba. Ñekkugol, waɗgol, yani, rame. Feƴƴi yaade hewtaade dogu. Waɗugol ɗum ɗon tigi, ɗum ko ɓural, ko dewal, ko ɓuri yaagol yaadu anndaandu. Taaragol har ɓatti suudu Kaaba ndun, ko ɗum ɓuri moƴƴude e di taaragol har no woɗɗi suudu Kaaba. Jooni si ardi tawi si a ɓattike ka suudu Kaaba, taaragol ɗon ngol a watta ramugol. Yimɓe no ɗuuɗi. Donc bee yaara doyi, a heɓi ɓural nokkuure nden ɓattagol suudu Kaaba ndun, wango takko mayru, kono a faɗi ɓural ñekkugol ngol. Te ñekkugol ngol ko ɗum ɗon kañum woni dewal ngal. Si tawi a woɗɗitike ga, ko sera ga yahuɗa ɗon, ɗa waawi ñekkude. Ko honno en watta? Ko yahu ka woɗɗiti ɗo ñekka, a faɗi ɓural ɓattagol ngol. Sa ɓattike, a heɓi ɓural ɓattagol ngol, kono a faɗi baraaji ñekkugol ngol. Ko honno e muɗum ardinta? Ko ɗo ɓe inni ɓural yowitingal e dewal ngal netti. No ardina ɓural yowitingal e nokkuure nden. Idan woɗɗito ga ñekka, ke ɗon ko ñekkugol ngol woni dewal ngal. Ga ko place, ko nokkuure nden. Ko ni woni hakkunde fayɓe ɓen ɗo e mawɓe ɓen. Kono, ko ɓuri sellude kon, ko wonde fayɓe ɓen wonaa yo ɓe raɓe ɓe itte, si tawi kamɓe ɓe attike arde ka saffuwol aranol. Sabu, si ɓe raɓe, feƴe ɓaawo, feƴe ɓaawo, mafasiduji no woodi mum. Mafsadu goɗɗo goo, tawa ɓe attike e nokkuure, nde goɗɗo attaaki ɓe e mum, ɓe ittaama ɗo Laamɗo maaki mo attike e nokkuure, tawi goɗɗo julɗo attaaki e mum, kanko jeyi nokkuure ɗon goo. Ano maaki, "La yuqimu rajulu ar-rajula min majlisihi thumma yajlisu fihi." Ano maaki ta gorko immin gorko e place, kanko ara o jooɗo ɗo. Lundike ala. Tammum ɗum, koy pay koy, haray si a waɗike koy, a waɗi koy tanfir. Yani no gasa koy waɗi, ɓay mi yahi toon ɓe ɗaɗo, mi yahata hannde kadi ka juulirde toon. Bappan kaale ko ɗon ɓeydi min imo ɗon. Min mi alaa he, mi alaa he nan. A añini ɓe juulirde nde. Naya ɓur ɗum, gasa ngayngu wona e hakkunde ma e makko. Pay kon ko anndira kon, tabi'a makko kon ko yawata e juutude. Sa waɗi ko, haray ko maali si ɗon. Yoy, alaa de kadi bappan kaale ko ɗon annumi kon. 1958, mi yejjitata ɗum haa jooni. Dan, ko ɓuri moƴƴude kon ko yo ɓe jeeje. Ɓe jeejaama no ɓe jaɓi, man tanaza an haqqihi, fala yalumu ahadan. Haqqe on tigi on, si on tigi cippitike haqqe makko, on haray o felata e gooto. Idan, ko ɓe jeeje, si ɓe jaɓi, awa, si ɓe jaɓaali, kamɓe jeyi nokkuure nden. Wa man lam yaqif ma'ahu illa kafirun, aw imra'atun, aw man alima hadathahu ahaduhuma, aw sabiyyun fi fardin fa fardun. Jooni o yiltitani, o yilti e masala fahin daragol ɓaawo kañum tun. Ɓaawo almaami kañum tun. O wi'i mo darike ɓaawo almaami, tawi darodaali e makko ɗon sinaa keefeero, haray no kontaa ko siwa si ko kanko tun. Maanaa jooni hino saffuwol ngol heewi. An a darike ɓaawo ɗon. Keefeero ari darode e maa ɗon, on juulidi. Ko kontete ko an tun dari feere. Fa fardu. Parce que kanko julde makko nden ko meere. Idan mo tawata julde mum jaɓataake, si bakkodii e maa on juulidi, kontetaake a juulidi e goɗɗo ka saffuwol. Ko kontete ko an tun, parce que ko julde maa nden tun woni mu'tabar. Maanaa mo darodii e keefeero. Tawi mo waawi wiide jooni goɗɗo ina, keefeero no juula. Hii, keefeero no waawi juulde wonde maslaha. Si tawi jooni so juulaɗo no gasa, shababu hendoto mo ɗon waɗa mo goɗɗum. Ko ina mi juuli hannde mi faamina ko mi juulɗo. O ara o juulinkinno. Si tawi o juulinkinnike, o bakkondiri e goɗɗo goo wonɗo e juulde, kamɓe tun ka saffuwol ɓaawo. Haray oɗa julɗo on, kontaa mo kanko tun woni feere. Idan, si en ƴettii wonde mo juuli kañum tun feere ɓaawo saffuwol, woni ko feere alaa, woni feere no woodi hara julde ko bonde, idan wiyen julde makko nden ko bonde. Si tawi noon ɓe darɗe on keefeero ɗon, kono tawi julkun alaa e saffuwol yeeso wongol, yiltiki ka winden ɗaanaane, wonde haray ko selli, kon julde makko nden no selli. Amma o juulidi e on ɗon keefeero, kono saffuwol heeɓugol ɗon ngol yolnde no woodi, o yahaali o juuloy toon, ɓay en ƴetti wonde ko jiccini ko nder julde makko nden ko meere, fahin fii o darde o keefeero ɗa moƴƴinta julde makko nden, julde makko nden ko meere. O wi kadi, aw imra'atu, maa hara ko debbo ari darde e makko ɗon. Hino saffuwol ngol heewi. Sonnaajo ari darodi e makko ɗon, ɓe juuli. Wo tawa konto o darodi e goɗɗo. Fahin julde makko nden ko meere. Yiltoto fahin, si tawi hay saffuwol ngol timmi, alaa jolku, julde makko nden selli. Si saffuwol ngol hari no waɗi jolku, no woodi ka o naatira, o sali tun, o ene ɓay sonnaajo darike takko makko, problème alaa, jooni wonaali feereejo, julde makko nden ko meere. O wi ɗo, aw man alima hadathahu, man alima hadathahu ahaduhuma. Ma goɗɗo ari darde makko, o juulidi e makko. Kono on ɗon juulduɗo e makko, salligi makko on ko bonɗo. Salligi makko on ko bonɗo. Tawi goɗɗo e maɓɓe, kanko, imma kanko on salligiiɗo, ay, on arɗo juulde e makko ɗon, mo anndi o salligaaki. Oya kañum, wontuɗo e laaɓal on, o annda, o arɗo bagodi e makko ɗo, yani yimɓe ɗo ɓe naatida. Ɓe ara ɓe tawa saffuuji ɗin heewi fen. Ɓe ara ɓe daro ɓaawo ɗon, kamɓe ɗiɗo ɓe juula. Oɗa no salligi, oɗa salligaaki. Mo salligaaki on no anndi salligaaki koy. Kanko ko o wi ɗo kon wonde oɗa salligiiɗo julde mum nden sellata. Itti e sikke, si tawi hay kanko tigi salligiiɗo mo anndi o mo darri ɗo, mo naati ɗo, o salligaaki. Ina mafhum konngol wallifiiɗo on ɗo, ko wonde si kamɓe ɗo non ɓe annda wonde oɗa salligaaki, julde salligiiɗo no selli. Jooni yimɓe ɗo naatini. Oya yeggitino, oya no salligi, oya jakka salligaaki, kono yeggitino mo sikka mo salligi. Ɓe juula haa ɓe gayna, tun oya ina, hee, o miijito ina, anndi mi salliganooka. Ɗo haray julde salliginoo ɗon kañum no selli. Mafhum konngol makko ngol ɗon. No wayi, e wayi waɗde tatbiq misal goɗɗo goo. So ari a dardi shi'aji, tawi o masku koyɗe makko ɗen. Onon ɗo kat woni ka saffuwol, tawi ɗiya saffuuji heewi, onon ɗiɗo tun woni ka saffuwol. No wawi waɗde so tawi goɗɗo alaa takko maa ɗon, sallayta munfaridan. Se oɗa o alaa julde. Ɓay enen hiɗen fiɓi wonde on salligi makko ɗon ko neɗɗo salligaaki, ko meere. On naata e o masala ɗo, si tawi saffuwol ngol hari heewi few, a a darde on shi'aajo ɗon, no konti jooni a darda e gooto, an tun ko an tun juuli, julde ma nden no selli. Si tawi yolnde no wooduno, a yahanaali nden yolnde, tawɗaa saffuwol ɓeya ngol, a juulide e makko ɗon, julde ma nden haray nde sella. O wi, aw sabiyyu, ma hara ko paykun ari takko makko. O ƴetti ɗo ko wonaa ko lolli e madhab o. Ko lolli e madhab Imam Ahmad on, ko wonde si paykun darodii e hellifaaɗo, kamɓe ɗiɗo tun ka saffuwol ɓaawo, nde julde hellifaaɗo on no selli, nde wonde julde paykun kun no selli. Kono kanko o naɓiri ɗum ɗo ka paykun kun almagol. Kono no serti. Dari wonde si paykun kun darodi e makko ɗon, haray o wiyataake o juuli kanko tun feere, julde makko nden no selli. Hadis mo jannguɗen, hadis Anas mo jannguɗen on naane. Wi, "Waqaftu ana wa yatimun ma'i khalfa nabi sallallahu alaihi wasallam, wal ajuzu khalfana." O wi o darodi e yatim, nde goɗɗo, si no goɗɗo wi'i yatim, ko al yatimaajo, haray o hellifaaki. Al yatim huwa man mata abuhu qabla an yablugha. Idan, o ɗo no ittintinna. Si tawi ko mo tayraaɗo, an wonduɗo e laaɓal on, a anndaa o no tayraa. Foti kanko himo anndi, foti o anndaa, an julde ma no selli. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Si hiɗa anndi oo ɗoo wondaa e salligi, anndi oo ɗoo ko shi'aajo, a yii mo maska koyɗe makko ɗen. Onon ɗo tun on darodii e saffuwol ngol on juuli. Si tawi hari yolnde no woodunoo ka saffuwol yeesowol, a yahaali naatoɗaa, julde maa nden ko meere. Nde sellaali. Si tawi non hari alaa few, ɗo ko an tun juuli feere. Te o konti oɗa ko foti konti ko miilaaɗo, o kontaaki on, hara julde maa nden hino selli. Wa man wajada furjatan dakhalaha, mo heɓi yolnde ka saffuwol, o naata e yolnde nden o wudda. Wa illa, si tawi o heɓaali yolnde few, o wi'i ɗo, an yamini imami, yo yahu daroyo ka sengo ñaamo almaami on. Fa in lam yumkinhu, si tawi newnaaki mo no yahugol, wono daroyo ka sengo almaami, sabu saffuuji no heewi, falahu, no woodani an yunabbiha, nde o anndintinnata, man yaqumu ma'ahu, mo no daroda e makko. A ari a tawi saffuuji ɗin no heewi. Kanko ɗo ko o wi'i, ko ya yaa tawa ya almaami on darɗa ka sengo ñaamo almaami on. Kono ɗum ɗo tabitaa. Buy noon ƴettiri ɗo madhabu Hanabila. Si ɓe ari ɓe tawi saffuuji ɗin no heewi jooni, ɓe ƴetta ɓe yaha ka sengo almaami ɗon, ɓe daroda, ɓe daro ka sengo ñaamo almaami. Ma jooni, no sallijo on ɗo, awa, ga fof saffuuji ɗin ga heewi, ko ga o wonno, o wata yiltitode yaha ɓaawo to, wara daro ka ñaamo almaami ɗo. Kono ɗum ɗo tabitaani fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yi'aaka hay nde wootere goɗɗo no ari dari ka ñaamo almaami, ñaamo Nelaaɗo, sinaa mbaadi wootiri pet. Fewndo ko o nawni noon hari mbaru nden, o wi'i Abubakar julnu yimɓe ɓen, Abubakar fuɗɗi julnude, yahi haa seeɗa, o hetti aafiya, o seeni, o tooli ka sengo, sengo honto toolo ɗum. Honto Abubakar woniranno? Han? Abubakar ka ñaamo makko wonno. Ngam o ari o tooli ka nano Abubakar. O ƴetti relais on, tawi himo juulude, mo julnude jooni. Abubakar no juulude julde makko nde, yimɓe no juulude julde Abubakar nde. Ko ɗo tun nji'a almaami e goɗɗo, ɓaawojo go ari wontiri ka ñaamo almaami, tawi saffuuji ɗin no ɓaawo. Ɗum ɗon ɗo ko haala khasa. Ka yetto Abubakar kanko wonno almaami. Ko ɓaawo Nelaaɗo ari, si o wonti ɓaawo ɓaawo. E kadi jooni o waawataa segguli saffuuji ɗin fof, o yitto haa wontiri e ɓaawo. Darurata. Idan o ƴettaake dalil wonde jooni an si a ari, hiɗa jogii possibilité wontoygol ɓaawo, ma yaha ko saffuuji goo, ma ɓe duñira haa ɗo wona ka heƴa ka saffuwol ton, wonde ko ya wonu ka ñaamo almaami ɗo. Haray no lundi hay a mbaadi anndaani. Idan ko honɗum selli ɗo, na ko wi'i ɗo kon? Selli ɗo, so a ari a tawi saffuuji ɗin fof heewi, wonaa wi a feera saffuuji ɗin, so wosina yimɓe ɗon, Miijo acci hakke ɗo, acci hakke ɗo. Ani ɗum woni pottigo yimɓe, seeka yimɓe ɗon, yimɓe no juulode so mo sinaɓe ina yaha woni ka ñaamo almaami. Ko yiɗen ko yo wonu ka ɓaawo saffol ɗo mo juula. Madama ko darura, hara en laala. En jantike ɗo fii anndingol goɗɗo yo yiltito. So waa jooni ko yiɗo, ya akhi, irji, salli ma'i, ya akhi. Jazakallahu khair. A yiltore, goɗɗo yiltori ɗum ɓaawo, ɓe juulida ga. Foti a wowlu, foti ar memuɗaa mo, foti a nanngude lokke on pooɗuɗaa, fof waɗe tashwis. Shawish. Fof ko tashwis. Fof perturbiyay haqqille yimɓe ɓe. Ɗum noon ko ɓuri moƴƴude, hara memaali hay gooto, a wowlaali, pooɗaali, accaa ɓe ɗon, ɓe juula, e no ɓe woni noon, an kadi juulaa ɗaa, inchallah, aɗa julde ma ɗum selli, ɓay feere alaa. Si alaa no waɗe, jaɓete hay ɓe no waɗe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo. O arsiɗa en kadi gollitirgol. O jaɓana en ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina.